Daawlaajo 93.1. Woto njejjitee, ko émission mo ngannduɗaa ko émission 100% Pulaar, kala aran ko ɗo e radio RMK Daawlaajo 93.1. Waɗanta on émission o, mbimen noon ko Elimane Ka, walla Ya Elimane Demba Aljuma, 22 heures. Technicien men o noon ko DJ Wali, DJ Wali and the Music Building. Kala oɗon njejjitee 20 heures à 22 heures. Kala mo ɗo heɗo émission Dental Fulɓe ɗo RMK Kaolack 93.1 e Elimane Ka. Min jeyaa si Dental Fulɓe e Elimane Ka. Elimane Ka. Goonga tigi, 20 heures 5 minutes, ɗo RMK FM 93.1. Assalamu aleykum, denndaangal mbiyooɓe mbiimi, mbiimaami. Assalamu aleykum, émission Dental Fulɓe, mbo en direct e Facebook. Kala mo ngannduɗaa aɗa jogii Facebook Elimane Ka walla Elimane Ibrahim Ka. Président régional Alhaji Ibrahima, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Salou Ndaw. Assalamu aleykum, kala ɗo tigi woni. Ñaaganoo mbaɗa yimɓe ndeɓe e jam. Assalamu aleykum, gouverneur.